jam hiramon bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare en garti hannde oɗo ñalawma altine hawri ko capantati lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ne habruji moon e ɗemgal pulaar titruji men ɓurɗi mawnude ko toon to États-Unis puɗɗorɗen ɗum noon ko ɓuuri hewde habruji États-Unis koko fati en on juuɗo ndeɗo ƴiwonde Helen hol bonandeji muɗum kadi e ɗeɗo leyɗele jeegom ɗewri habruji men international jiɗoɗen ko toon to Palestine ɗum noon ko hakkude Israël e Liban en wayni ko haare nde oɗo saha joni wonti haare hakkude militaire uji naati toon to Liban ma en jaa toon to Togo hono kanko Guy Marius Sagna no wayno attaque toon ƴeewen kadi holko woni sababu mum kadi holko woni oɗo saha joni kamɓe gouvernement toon to Togo koɓe kaalata ma en cakkitoro toon to Sénégal ɗum noon kadi hono kanko Bassirou Diomaye Faye holla enquête mo umini oɗo saha joni ko fati contrat ji cimminonoɗi e temps gouvernement Macky Sall ko ɗum woni titre uji meɗen ɓurɗi mawnude oɗo journal ma gartu détail muɗum joni joni ma gartu joni joni bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare jaam hiira moon donc siftinde on toon hannde oɗo ñalawma altine en wayno ko yimɓe maaɓe sababude ndeɗo ƴiwonde wiyetende Helena tuggi tan Florida e tanma toon to Georgia ko anda tan kam ko ɓuuri kene woni temedere yimɓe nogas maayi hen kono noon woni won leyɗele on surtout toon to Caroline du Nord no wayno ɓe mbawa andude taw no foti maaɓe par ce que won yimɓe hewɓe en jiitaka oɗo saha joni président mo États-Unis Joe Biden e gomu makko kadi biyeteɓe fimaɓe goni koye ɓe jokkodiri e ɗeɗo leyɗele fof surtout yen gouverneur uji gonɗi toon pour ƴewde holno gouvernement fédéral ko waɗata pour wallude ɗiɗo gouvernement ji gonɗi ɗon état ji ɗiɗon siftinde on tan ko ƴiwonde Helen nde ardi ko kenelɗi mbaynedi ɗum noon kenelɗi vitesse mum yeehi ha ken ɓuura 125 kilométre par heure e kadi ene wayno ko addi ndiyam kewɗam kadi waɗi naati ndiyam naati e nokkuji ɗi hewani nadde ko donc ko ɗum waɗi laabi kewɗi boni hen kuɓeji kewɗi boni hen donc ko hiisa tan oɗo saha joni hay sindu ko toon to Caroline du Nord ɓe mbawa andude no fewi ɓe mbawa andude taw holno foti yimɓe mayɓe par ce que ɓe mbawa andude ni hol yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ronkaɓe yitede saabu kala ko wallalno yimɓeɓe ha kalda ɗum noon ko fate téléphone aji ko fate en antenne aji koko boni kono ene wayno kam koɓe kiisi joni ko temedere e nogas e jeetato neɗɗo ɗum ko yimɓe kamɓe ɓallumen koccaɗe ene maayi ɗum noon ene wayno ko kanko président Joe Biden wawino haldude hannde ko juuti e hono gouverneur mo Caroline du Nord ko biyeteɗo Kupo caggal mum wawino haldude kadi hay gouverneur mo Georgia e kadi e ɓeɗo ɗiɗi fof rokki ɗumen kadi assurance wonde ko gomumaɓe biyeteɗo fimama wonde mabɓe ɗum waɗi donc waɗi jeddi ni caggal muɗum hono kanko ancien président Donald Trump ene nder communication mo haali wi wonde ko hono président Joe Biden jaɓani haldude gouverneur républicain toon gonɗo toon to Georgia ɗum noon ko wiide wonde ko président Joe Biden walla tan ko gouverneur uji ɗi ganduɗa en taw ko démocrate ka ɗon haala noon muusi kanko président Joe Biden o haali ɗum o anda pourquoi Trump ne waɗa ɗum ko ɗum woni caggal muɗum ni ene yaltinama ni hono kanko gouverneur mo Georgia omo yedda ka ɗon haala par ce que wi ko Joe Biden noddinomo nde noddimude noon o dañani ƴeftude kono caggal mum nodditi Joe Biden ɓe kaldi haaluji kewɗi kadi Joe Biden haalnimo wimo kala nde o sohli yo noddu ɗum directement kañum hoore mum ma walla woni ene wayno ko ala oɗo saha joni ala gonɗo oɗo ko démocrate walla ko républicain walla gonɗo banggue rew walla gonɗo banggue worgo donc ɗum ɗo fof ene wayno ko tungnade tungnade e haralleɓe ko fati politique no kanko ancien président woni kadi nannude politique kadi ko fati en ɗeɗo jaaye gonɗe toon oɗo saha joni ko hiisa ne wayno ko fate yimɓe teskitiɓe ko fate en kenel baɗi ɓe mbi wonde ko nduɗo hendu Ellen walla ndeɗo ƴiwonde Ellen ɓuuri wonde ƴiwonde ɓurde warde yimɓe ɗum noon e duuɓi 50 ɓennuɗi ngo wawi wonde fof ene wayno ko hande ɓene continue ƴiwonde ne continue tellinde ndemeji mum e ɗiɗo état ji tugui tan Florida yettanima toon to Caroline du Nord Caroline du Sud Georgia ha yetti état ji goɗɗi ko wayno Ohio ha Indiana hande kadi e habaruji États-Unis hono kanko mennoɗo wonde neɗɗo gandaɗo e ko mbiyata NBA ɗum noon ko jeune basketball hono kanko biyeteɗo Dikembe Mutombo ɗum noon ko kadi ko jibinaɗo toon to Congo ene wayno sankima hannde 13 septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi o sankiri komo yaara e duuɓi 57 tungnade kadi rapport gummiɗo toon ko fate ene calla makko mbi wonde ko
ko waɗi mo jogino cancer gonnoɗo e gandi makko ɗum kanko kadi ko neɗɗo gandaɗo gañimo to laabi tati ko mbiyata liga ɗum noon ko pour Amérique du Nord kadi ene wayno kadi ko neɗɗo gandaɗo kadi sibabude surtout henna gueɗe ɗe waɗata taw ko wallude yimɓe ɓe ganduɗa e famarɓe doole kanko hoore makko kadi anda hen e caggal nde o joueur basket mo nde waɗi gueɗe kewɗe toon to leydi makko toon to Congo ɗum noon ene wayno ko tugnade kadi lettre gumiɗo toon to mawɗo commission NBA mbi wonde ko ene wayno ko sankima hannde toon to Atlanta Georgia ɗum noon kadi ko kanko Dikembe Mutombo no mbirni ko jouwannoɗo mawɗo gonnoɗo retraite kadi ko gandiraɗo wonde ko neɗɗo mo heewani piti kadi ko neɗɗo jiɗɗo yimɓe fof ko neɗɗo toujours belɗo no sankimo yara duuɓi 57 ko fate politique o siftinɗon ko janggo jamma hono kanko cuɓaɗo yo won vice président kanko Kamala Harris biyeteɗo gouverneur Tim Walz e kanko kadi cuɓaɗo yo won vice président ancien président Donald Trump hono sénateur JD Vance en woni ko janggoɓe kawrata toon to New York ɗum noon ko débat goto ƴeftaɗo kamɓe ɗiɗo vice président ɗiɗo kaw ko fama tan oɗo sa joni hono kanko Tim Walz ko kanko ɓuuri hewde mo hewani wadde débat ji ko fati gueɗe baɗe ni e kadi ene wayni ko hawnakima JD Vance artiri gueɗe ɗe o haalno surtout henna pour wiide wonde ko affaire fertilaji kutorteɗi pour wadde yimɓe ɗi ɗiɗum fertilaji ko kanko hoore makko hutorima ɗum no guerre ene wonde ko JD Vance haali gueɗe kewɗe ko fati ɗum ɗon wi wonde ko kanko o yahani guerre hay sinno waɗi duuɓi 29 ko militaire ene wayno ko meeɗani yaade toon to frontiére to guerre ha waɗete ɗum noon ko wayno Irak en ko wayno Afghanistan en hono kanko Tim Walz aussi mo artir kanko ne gueɗe ɗe ganduɗa ene ɗeɓe mbiyata camti hono kanko Donald Trump e kanko kadi JD Vance surtout haalluji ko fate toñangueji ɗeɓe mbaɗi ko fate ne haytinaɓe toon to Springfield ko wawi wonde fof ɗamina ko kanko Tim Walz hawnaki mawo jogo ko fate ne caɗele sibabu ndo meeɗa o hewani wadde ɗiɗo débat kono ene wayno ko wawi wonde foof hawnaki kadi débat o ma wul ma waw kadi wallude yimɓe ɓe ganduɗa hawnaki décidani hande holmo votanta wallude ɗumen ƴewde hol est ce que gotanta ko Donald Trump walla ko gotanta ko kanko Kamala Harris siftin ɗon tan ko ɗiɗo candidat ji ɗiɗi goni candidat ji ɓurɗi haalede haala muɗum pour ɗaɓɓoɓe ko fate ardade leydi États-Unis woteji baɗoji ñande 5 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi donc siftinɗon ko kanko Kamala Harris kanko woni candidat démocrate kanko kadi Donald Trump kanko woni candidat républicain sondage ji ko kollata oɗo saha joni kanko Kamala Harris omo ɓuuri hawnaki Donald Trump ke noon toɓɓe ɗiɗi walla toɓɓe nayyi kono ɗum noon ko fof kadi kene waɗi ko mbiyata margin erreur wonde ko ɗum fof no wawi wonde ya contraire ya kadi o ɓuura ɗon walla ko hen ko wawi wonde fof ɓe koolaki ɗiɗon sondage uji ene wayno ko campagne uji mabɓe kamɓe ɗin fof oɗo saha joni koko mbaɗi hen doole men no fewi surtout e ɗiɗo état ji ko wayno Georgia ko wayno Caroline du Nord ko wayno Pennsylvania ko wayno Nevada e ko wayno Arizona pour ƴewde so tawi goto mabɓe heeɓi ɗiɗo ɗe état ji tati tan e ɗiɗo ene wayno ko gagnima pour woteji baɗoji ñande 5 novembre donc siftin ɗon tan ko woteji baɗoji ñande 5 novembre heddi hen oɗo saha joni ko balɗe 35 ɗum noon kadi ko siftinde yimɓeɓe kala mo waɗano mo winditino ko yo ya winditoyo e kala kadi bawɗo wadde law yo ƴeew état mo woni o nokku mo woni o e kadi kawni mo woni o namdo so tawi ne wawa oɗon état ne yamiri woote baɗɗe seeɗa ko addi woteji ñande 5 lewru novembre hakkitoɗen habaruji men e États-Unis ko toon to Caroline du Nord donc e tugnade hande ko CNN reporté hono kanko Mark Robinson sibabude haalluji jiitaɗe omo haali ɗum noon ko guila kitale hitande ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi ha yettanma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi haalluji ɗi o haali ɗum tan koye pornographie taw ko site muɗum o haali hen haalluji surtout en omo haala hen omo tooña hen ɓaleɓe omo haala hen haalluji tan gonɗi ɗi ganduɗa nefdiɗi ene wayno ko ɗo saha joni sibabude ɗum ɗon CNN surtout yen émission biyeteɗo CNN K-File wi wonde ko hawnay ko kanko Mark Robinson ko kanko jogori dañde défaite ene wayno ko kanko jogori perdu ɗiɗo woteji perdugol ganduɗa meeɗani yiyede pour candidat républicain wonde gouverneur duuɓi 50 ɓennuɗi tugnade sondage uji dogoji oɗo saha joni jiitaɗe e mbi wonde ko mo waddato biyeteɗo Josh Stein hawnaki ma dañde 53% contre kanko Mark Robinson o dañi 36%. ɗum ɗo fof ko sondage uji sibabude change uɗi caggal nde kanko Mark Robinson nde ɗiɗo haalluji jiita e makko siftin ɗon tan ko kanko Mark Robinson ene wawi ko Donald Trump fuɗɗima woɗɗinde hoore mum
on haalluji makko ko noon jaɓani ha hande wiide wonde ko kanko hoore makko on fonno oppude nde fonno oppude ɗo ɓe jarata ɗo ene ala ɓe ngala choix ko kanko tan hankkadi wonata candidat élection ngaji paaɗi ñande 5 novembre. Habruji men international giɗoɗen ko toon to Moyen-Orient ɗum noon ko toon to hakkude Israël e kamɓe Hezbollah hari ndenen continue oɗo sa joni ko mbiyata ko militaire uji mabɓe kamɓe Israël naɓe puɗɗima nadde toon to Liban tumnadi kadi rapport aji jaltude toon ɓe mbi wonde ko nadgol toon ngol ene wayno ko kamɓe militaire uji ɓe mbi wonde ko ɗum ɗo fof ko wawde ɓe toɓɓata ko gueɗe ɗe ganduɗa henna eɓe gandi position ngaji Hezbollah ko toon goni ko way wonde fof ene États-Unis tumnade habaruji gomiriɗi toon to Pentagon woni ministre mabɓe toppitiɗo ko fate arme mbi wonde wono kamɓe Pentagon oɗo sa joni ɓe jamiri puɗɗima fewnidde militaire uji kewɗi pour yo pewnita jagol mumen toon to Moyen-Orient ɗum noon kadi ene wayno ko andaka taw no foti militaire uji ɓe neldata toon kamɓe États-Unis kadi andaka taw ni ho ɗiɗo militaire uji ko jahata par ce que kanko gouvernement makko kanko président Joe Biden o haali no wi wonde ko ha o yalta wonde laamiɗo ala photo militaire uji makko to neldete pour haɓoyeede kono noon en wayno koyeɓe jogui batuji ha heewi gonɗi toon to maaji gonɗe saraji Moyen-Orient surtout yen batuji taw ko bombardier ji défendude Israël noɓe mbirni e tumnade kadi habaruji jaltuɗi ɗeɗo balɗe wonde ko kanko gaddunoɗo Hezbollah biyeteɗo Hassan Nasrallah ene wayno ko bombo berlaɗe makko ko bombo mo mbiyata ne waɗi ke ujunnaji 2 pound oɗon bombo ko États-Unis fewni ɗum noon kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa en hawnaki kadi ma ɓeydo tunminde hen juuɗe mabɓe kamɓe États-Unis sibabude oɗo guerre gonɗo toon mo Israël hakkude muɗum e leyɗele arabeɓe ko jiida ɗum ɗon e tumnade kadi habaruji gomiri toon to Syrie Syrie wi wonde ko télévision momo haali wi wonde ko journaliste goto international reportanno toon wi wonde ko oɗon journaliste warama oɗon journaliste no wiyete ko Safa Ahmed ene wayno ɗum ɗon wara koye subaka hande talata toon to Syrie ene wayno koye subaka en kamɓe Israël naɓe belli toon bomboji ɓe mbari ɗum noon koye Damas capital mabɓe kamɓe Syrie ɓe mbari oɗo debbo journaliste siftinde noon ko kamɓe Israël eɓe continue surtout toɓɓude journaliste uji gonɓe presse international surtout ko wayno Al Jazeera ene ko wayno télévision ngaji goɗɗi donc ene wayno oɗo debbo oɗo journaliste warama hen ko jiiɗa ɗum kamɓe Iran ene wayno haqqillaji kucciti ko toon ƴewde wonde ko oɗo sa joni est ce que kamɓe koyeɓe jogori réagiste caggal kadi neɗɗo moɓe cuɓi moɓe supportino toujours hono biyeteɗo Hassan Nasrallah nde wara donc siftinde on tan ko kamɓe Iran ko kamɓe takkete wonde ko kamɓe supporti hono Hezbollah e kamɓe kadi Hamas surtout yeno ko kamɓe dokkata ɗumen kaɓirɗe oɗo sa joni noon ene wayno ko Israël nan continue ene wiya wonde ko ɗiɗo bonandeji fof ko kamɓe Iran mbaɗi ɗum ko wawi wonde fof guerre o en andaka taw so tawi en jogori deeje en ɗaminno hanke hono kanko président Joe Biden caggal nde o haalde Benjamin Netanyahu hawnaki mo warto yimɓe wonde ko fate no nandiral waɗi wonde guerre o ma darto kono noon eko fama e ñalawma hono kamɓe Israël naɓe ɓe puɗɗima nadde toon to nokkuji gonɗi toon to Liban ɗum noon ko habde e militaire uji mabɓe taw wona tan neldude avion ngaji e gueɗe baɗe ko mbiyata guerre terre à terre habaruji men toon to Togo hono kanko biyeteɗo Guy Marius Sagna ɗum noon ko député Sénégal naji ko député kadi joɗaniɗo Sénégal toon to CEDEAO o tawnoma toon hanki boto bonnongo toon to Lomé boto ngu kadi wanno ɗum ko fedde wotere wiyetede dynamique pour la majorité du peuple ɗum noon ko fedde kamɓe togolais naɓe jeeyi ɗum ene wayno ko nguɗo nde woni e haalluji mum nde hono yimɓe naati toon jani e mabɓe kamɓe wonnoɓe toon boto ɓe wayno kadi ƴefti ko wayno 6 juillet kaɓirɗe goɗɗe en jani e mabɓe surtout yimɓe kamɓe wonnoɓe toon to tribune ɓe wiyama noon e oɗon saaha yimɓe hewɓe gañima hen en jeeyaɓe gañiɓe hen noon hono kanko Guy Marius Sagna kañum hoore mum wonno ko toon ko Togo ɗum noon koye nder session mo mbiyata d'école session mo ganduɗa jeeyaɗo kadi ko fate liggueyaji parlement CEDEAO caggal muɗum noon kanko Guy Marius Sagna o fiyama piile bonɗo gañima gañanɗe bonɗe ko ɗum waɗi oɗo sa joni toppitiɗo konngol oɗon nder ɗum fedde biyeteɗo Front Citoyen Togo
kañum hoore ngu toon wonno dimanche mbi wonde ɗum ɗo enne ko hunde hersininde wonande leydi Togo surtout yen neɗɗo mo ganduɗa jeeyaka mo jeeyaka e leydi he tawi kadi ko bandiraɗo jeeyaɗo toon to leydi Sénégal dañde caɗele baɗe ni surtout yen ko fati fitinaji jaɗe mum ha kene gañi ɗum ɗo firti wonde ko encore ha hande Togo wayno ko fitinaji nen gon toon fitinaji ɗi kadi kamɓe laamu ngo ɓe no kutoro hen yimɓeɓe pour hadde yimɓe wonde haalde no jiɗiri walla rendude no jiɗiri ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓe goytima oɗo saha joni ko yanoɓe mabɓe ko yimɓeɓe kulani wonde ko ma kañumen koyemen ma ñaawa par ce que ene wayno mbaɗata koko beela ene gandi hay goto suusa yimɓe sécurité wonɓe ɗon ɓe suusa wiide ɗumen haydara ko wawi wonde fof e tugnade kadi konngol gumingol toon to laamu ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni surtout kanko toppitiɗo ko fate joguiɗo porte parole gouvernement mo Togo biyeteɗo Yawa Kuygan o wi wonde ko oɗo saha joni yimɓeɓe fof nena joofo hono gouvernement togolais pour mbiya mbudi wonde ko kañum koyemen organisé ɗeɗo gueɗe ɗum ɗon kadi ko wasde kadi gonɗinde ko kewi toon ko wawi wonde fof mo ñaagui o yiiɗi o sikkanno kadi ko yimɓe ma pat haawi ko fate en kamɓe justice ɓe gasna enquête mabɓe o wi wonde ko oɗo saha joni o ala hay élément ji hay gadani hay ko wawi haalde o ko yinno wadde tan ko winno ko wonde ko yimɓe goppu justice leydi ndi waɗa ligguey mum pour wawa yiilade avec doole mum fof no potiri pour ngol mbawa andude holko woni sababu ɗiɗo fitinaji e kadi mbawa andude hol wonɓe caggal muɗum pour ɓeɗon mbawa nanguede mbawa jugé kanko joguiɗo porte parole laamu Togo noon o wi wonde ko hande mo continue insistide o wi ko wonde ko ala foof ko woni sababu yimɓe ne jahane jana e citoyen ji walla ne jana e bawɗo wonde foof taw ko yimɓe wonnoɓe e batuji ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe gouvernement Sénégal e nder konngol kadi gumingol toon to laamu ngu ɓe mbi wonde koɓe condamni oɗo violence surtout yen janɗo e député mabɓe Guy Marius Sagna ko jiita e ɗum kadi organisation ngaji taw jeeya hen société civile mbi wonde kone namdi ko yaaci hono enquête yo kamɓe parlement commission CEDEAO yo ƴeftu enquête ko yaaci ko fate ɗiɗo fitinaji baɗɗi toon toon to Sénégal e tugnade kadi habaruji gommiɗi ɗi toon to laamu makko kanko Bassirou Diomaye Faye ɗum noon ko ñande nogas e jeenayyi lewru septembre e nder konngol ngol ƴefti o haali kadi o wi wonde ko omo confirme oɗo saha joni ko wonde ko ɓe gummini en enquête aji ɗi pour ƴewde contrat ji baɗanoɗi contrat ji e convention ngaji baɗanoɗi ko ɓooyɗi e laamu ɓennugu ɗum noon ko laamu Macky Sall ɗiɗon contrat ji fof yooɓe ƴewta ɗum ɓe ƴewta kadi ɗiɗo contrat ji no kaldirani est ce que no kaldirani ko kaldira koye lawol normal est ce que kadi ko contrat ji ɗi henno ko mbaɗa hen ko henno ko kamɓe Sénégal naaɓe eɓe daña hen ko eɓe gaño hen ɗum noon ɗum woni wonde koɓe yefti ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde kadi kanko Ousmane Sonko o haalino gueɗe mois d' avril o wi wonde koɓe ruttintoɓe pour ƴewde contrat ji kala ko fate henne gueɗe baɗade toon ko fate ngaalu e ruttinade ɗum kono ene wayno kan haalama hen kono ene wayno ko caggal nde kanko Bassirou Diomaye Faye nde joɗodiri e télévision biyeteɗo Al Jazeera toon to New York o confirme ñande nogas jeenayyi lewru septembre o wi wonde ko oɗo saha joni commission nena waɗa fuɗɗima ligguey muɗum pour ƴewtade ko fate contrat ji baɗɗanoɗi toon ɗi e no wiide makko noon e contrat ji ɗi kadi ko ɗum ɗo foof koko fate henna gueɗe ɗe o haalno ko e nder campagne makko pour ƴewde yonde ko kala yimɓe wonɓe contrat ji ɓe est ce que no contrat ji ɗi kaldirani kalda koye lawol e kadi wonde est ce que Sénégal ne jogui hen avantage ko fate hen intérêt ji gonɗi ɗiɗon contrat ji ɗum noon ɗiɗon contrat ji koko fate pétrole ko fate gaz naturel ko fate kadi minerai ɗum ɗo fof kadi ari kadi koye hawri kadi koye forum goto neno toon to Dakar ɗum noon ko hakkude kamɓe Sénégal e Mauritanie ko fate hen tittinde jokkodiral gongal hakkude mabɓe ko fate nafoore surtout ngal ɗo jokkodiral kadi basade kadi e gaz naturel guitteteɗo toon to mbiyata guessa gaz naturel gonɗo toon de Grande Tortue taw ko kamɓe Sénégal e Mauritanie ndeyi ɗum en ndendi ɗum noon e wayno ko tugnade hande e hohoɓe Sénégal e hohoɓe Mauritanie renduɓe toon e surtout e konngol makko kanko donc e nder guddidgol oɗon forum hono kanko biyeteɗo Serigne Gueye Diop ɗum noon ko kanko woni
ministre toppitiɗo ko fati industrie et commerce toon to leydi Sénégal donc kanko uddisseno woni o wi wonde ko ene waɗi gueɗe tati gonɗe oɗo saha joni bawɗe hadde ɓamtare e leyɗele Afrique surtout hakkude Mauritanie Sénégal o yiɗi hen gueɗal surtout no haaliri o wi wonde ko il faut ko yimɓe paama holko woni kuɓɓam holko woni énergie d'une façon générale haɓe mbawa hutorade ɗum o kadi ene wayno ko haali hen kadi ko sakkiri ko wi kadi ko énergie hen kutortoɗo surtout ko wayno gaz naturel o liyodi yimɓe nana ɗum caggal leydi ne poti fewnir ɗum e nder leyɗele Afrique mbawa dañde hen gañari kewdi ɗum noon o wirni o wi so tawi joni ɗum ɗon fewnama e leyɗele Afrique hawnaki surtout o rokki yeeru ko wayno gaz naturel so tawi traitama e Afrique ene wawi yaltinede hen gueɗe ko pewnirteɗe ko wayno engrais oɗon engrais ene wawi nafde ko fate hen surtout ko fate ndema e ɗum ɗon kadi ma ɓeydu ballal ko fate leyɗel Afrique kene wona laabi 5 walla kene wona laabi 7 o haali hen kadi gueɗe ɗe ganduɗa hen surtout ɓeydude kadi nafoore walla surtout fayida gonɗo e maayo organisation toppitiɗo ko fate maayo Sénégal mo mbiyata OMVS halfinde ɗum yimɓe ɓe ganduɗa ko haralleɓe ko fate ɗum ɗon beele ɗum ɗo fof kadi ne wawa addude gueɗe balloji ko fate e ndema ɗum noon siftinde on toon oɗo séminaire waɗi ko toon to Sénégal kamɓe kadi arnoɓe toon e oɗon séminaire ɓe ene wayno ɓe mbayino fottude kadi e kanko Bassirou Diomaye Faye ministre pidiri ko fate énergie et pétrole mo Mauritanie biyeteɗo Mohamed Ould Khaled kanko ardi délégation Mauritanie jaaɗo toon to oɗon forum o wawino kanko hoore makko fottude ne Bassirou Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal ɗum ɗo fof ko teddungal gongal hakkude ɗeɗo leyɗele ɗiɗi hoddiɓe Mauritanie Sénégal cakkitoɗen habruji men international ko toon to Russie ono kanko président Vladimir Poutine e nder konngol ngol ƴefti ɗum noon ko huccinte ko fate en anniversaire ɗum noon hitande 2 ɓeere Russie naɓe heftude région ngaji 4 toon to Ukraine ono kanko Vladimir Poutine siftiniɓe ɓe wonde ko kamɓe ɓe meeɗani welsindade bandiraɓe mabɓe rewɓe worɓe ɗum noon ko haalata ko yimɓe wonnoɓe toon to haalanoɓe surtout ɗemgal Russie ngal o wi kadi omo siftini yimɓeɓe kaldigal hakkude mabɓe ene wayno ko holno gasiri ene wayno ko kamɓe Ukraine naɓe yimɓe woɗɓe gembiɓe dokkiɓe camte mbaɗɗiniɓe gueɗe pirti gueɗe ɗe godani e kadi punti kadi yimɓe ardiɓe toon to Ukraine to o haalata ko yimɓe Occident mbaɗi Ukraine oɗo saha joni ko wayno kono ko pont ni pour mbaɗi hen armée ji kewɗi ɗiɗon armée ji noon armaji kewɗi noon pour mabɓe ɓe visata ko Russie noon ko kanko haali ɗum kanko Vladimir Poutine oɗo ñalawma altine 30 septembre ko woni gonga o ene o wi ko gonga woni koto gonga mabɓe oy donc kala koɓe mbanno comme objectif ɗum noon ko anniye mabɓe koɓe jiɗno wadde ene wawi ɗum ɗo fof ko ma jogoro ma wat o kadi omo yetti wonde leydi Russie naɓe no worno pour wawde kañumen koye men lullinde oɗo ñalawma mbiyata gotago hakkude Russie naɓe surtout yen wonnoɓe toon to leyɗele ko wayno Lugansk Donetsk e Zaporizhia ene wonde Kherson on siftini ko ɓeɗo kadi ko leyɗele ko pine kalannoɗe ko fate Russie e kadi ko leydi Ukraine jinno ko montude ɗum haɗa ɗumen haalde Russie wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni kanko Vladimir Poutine mono continue wiide wonde ko ɗeɗo leyɗele région ngaji 4 ɗi hefte Ukraine ko Russie jeeyi ɗum e kadi ɗum ala foof bawɗo wadde ha ɗeɗon garta donc ɗum woni oɗo saha joni guerre nen continue siftinde on toon hono kanko Vladimir Zelensky kanko hoore makko arino tawede boto Nations Unies bonnongu toon to New York o wawino kadi yillade nokkuji kewɗi États-Unis surtout yeyno toon to nokku gonɗo toon to Pennsylvania ɗum noon ko nokkuji kaɓirɗe ɗo pewneteɗe surtout kaɓirɗe ko fate hen ɗum ɗoji mabɓe défense kamɓe Amérique ɓe nelli toon ɗi wawino kadi fottude républicain ji démocrate en ƴewde holno wawi holno wawi kontirde jokkodiral hakkude Ukraine e États-Unis so tawi ko par exemple ko Donald Trump gagni walla taw ko Kamala Harris gagni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sar ko ɗi kabaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar siftinde on tan hannde ko altine hawri ko 3 lewru septembre hitande ujunnaji 2024 on jarama yen mbaali jaam ha janggo kadi ma en gartoto Allah jeyɓe on jarama.